weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to beeli ndendi to cuuca to ganki to wuuro djiby alpha to tulde baali to seyyena to tulde baali to seyyena wuuro moolo to seyyena gababi to wajjo bosoyaɓe to Gourdiuma to Sinthiane Gourdiuma ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Sileyba to Moderna ko on takkusan kadi juula ha to galle makko sama sa killinkare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardnedi kabaruji men to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani o fawi falata hanki to feere awenide ko fate mahgol hôpital mawɗo tawi ko hôpital biyeteɗo hôpital roi Mohamed Selman Ben Abdullah Aziz on hôpital noon mahate koto Dar Naim e nder Nouakchott to leydi Sénégal hewɓe kay gollotoɓe to ministére de télécommunication taw ko guila laamu kingu ha e gollotoɓe joni oɗo saaha kala hewɓe kay jofama feɗendu ko fati e scandale financiére mawɗo no fewi heediɗo kam mbiyama teeɓe e oɗo saaha joni tawi juuɗe justice to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui e nder yontere he ɓe mbaɗi escorté fodde capantati kene ɓuura capantati sitarna gasoil ummade to Kerol hakkude mabɓe leydi Sénégal ha naati e nder Bamako lamorgo leydi ɗi kedde Afrique jabboɗen ko Alassane Oumar Mbocco to ɓiɗo Afrique habaruji men joolam jaɓiri min jaata guerre hakkude Israël e Palestine jeen ha to leydi Iran bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadindo ɓala wele danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah luɓirimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana e nder balle tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawno ɓen wonduɓe kista fibrom dogam cité rewɓe ronkoɓe sowade dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawno ɓen worɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe leece wonduɓe prostate ceerno Amadou Tidiane Diallo hay sinno prostate ma koko ɓunno ala ko heddi so wona ɗamini oppirede so tawi on jokkodiri joni joni docteur eɓe ma namdoma kam hol o safara ƴettuɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac to estomac ma yarano kala son jokkodiri joni joni mbatta ñamde e yarde kala ko kaƴeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo hewɓe mbaɗi audio ji mbaɗi vocal uji ɓe hen noddi kolliri guila jokkodiri e makko e oɗo saaha joni jiitima koye men keeɓi cellal ha no hannirta ni ɓe hen joguinoɓe bekiji waɗanoɓe paralysie e oɗo saaha mbatti yaade ha no hannirta ni jippineɓe leecce e oɗo saaha mbatti yitade koye men ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinnejo mo tawe to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗum mi yikani wiye ceerno Amadou ceerno Ablaye Diallo numéro mbatta 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala en tawi ɗon seeli makko ɓini enne makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott to leegal Samia ɓi kone tawe ɗon numéro mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu kommalaɗo woni kon newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje ADC cardiaque moƴƴiyam dogata e leydi muɗuma donkuɗo yaade jumaye
jokkondirta koye gorel te gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jalbitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwruka to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehili baaɓe gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Eliman Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama Kettude kaɓuruuji mon e ɗemngal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone alarba 17 lewru siilo hitande ujunnaji 225 habruji mon e ɗemgal pular e sawte he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbir ko adi kabruji men noon hono jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ene fecca sunare mum e musidɗo men sehil men correspondant men hono Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogu e dendagal besgu Sarandogu e ko taari ɗum kala ustare biyeteneɗo Fatima Djouna Mbodj noon o yalti aduna ko talata hanki 16 lewru septembre toon to Sarandogu ko alarba hande o wira toon to Sarandogu eɗen duwono dendagal ɓesgu bonanaɓe kala e dendagal cuskanaɓe halayɓe naɓe ne didorno e dendagal koreji ɗi kala eɗen duwono ɗum eɗen mbiyatande Allah yurmotomo yaafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettini ɗo kayiɗo ko musidɗo men sey men Alassane Oumar Mbodj habruji men e ɗemgal pulara koto leydi Mauritanie puɗoɗen to leydi Mauritanie talata hanki 16 lewru siilo hitande ujunnaji 225 hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh La Ghazouani o fawi tufere makko armenide ko fate mahgol hôpital tawi ko hôpital biyeteɗo hôpital Roi Salman Ben Abdel Aziz e nder Nouakchott hôpital o noon ko hôpital universitaire golle mahgol hôpital ɗe noon e wadde makko équipement e matériel kala ha hiiɓa foof noon ko laamu leydi Arabie Saoudite ko kañum tigui kañum defi ɗum jaaru golle ɗe noon foof ene qime ha 70 millions tawi ko haalisa dollar américain ko fond noon ko boñ biyeteɗo fond saoudien pour le développement ko kañum financata golle ɗe hôpital o noon ko mawɗo no fewi omo jogui hattade kay wadde ha temedde 3 leeso tawi ko li hôpital kala fannu safara kadi kala fannuji safara en tawe makko e opération ngaji kewɗi ma mbaw tawede e makko tawe makko kadi gal ene tawe makko kadi ene tawe makko kadi e nder oɗon hôpital nokkuji kewɗi no centre uji kewɗi walla mbiyana fannuji kewɗi ma tawe e nder makko golle ɗe noon kibbata ha laaɓa kay koye nder lebbi 34 ɗum noon tawi ko mahgol hôpital o foof ko nder lebbi 34 no hôpital mbiɗeno o afa ko toon to leegal biyetegal Darmayim en tawi nder Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gouvernement mo leydi Mauritanie joddima
yewtidi kay yewtidi dima e fédération tawi ko fédération du commerce mauritannaɓe ɓe yewtidi ko heewi noon ɓe pamodiri kay ko fate ustugol yoga e cogguji woni prix taw ko gueɗe ñameteɗe ɓurɗe hatojinede battu ngu noon ɓe jooɗi ɗum tigui talata hanki o to ministére du commerce et du tourisme ɓe cifodiri toon noon ustugal produit ji ko fati ustugol prix ji ko fati prix ji nebam e ko fati e kala prix ji nebam ɓe kolliri kala litere ene uste hen ha capan joyi mbuuɗu kala kilo maaro kadi e kala kilo sukara e kilo maaro ene uste hen ha buuɗi nogas ɗum woni ko ustate e ɗiɗon kiloji ɓe koliri noon sifande nde noon ko hono biyeteɗo Amadou El Hadji Gaye kañum woni kolal kuuɓal to ministére du commerce to e du tourisme o sifodiri noon koye hoorejo fedde commerce aji ɗi hono biyeteɗo Mouhamed Wula Salema oɗo saaha joni noon ɓe kawri tigui kala kilo sukara so tawi kilo sukara ne nogas jeegom émiri woni tigui temedde capanɗe jeegom émiri o tawi ko en gros so tawi ko en détail noon kala kilo ko nogas e jeetati émiri walla mbiyen temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati émiri so tawi ko kilo maaro noon tawi ko qualité ɓurɗo moƴƴude maaro Mauritanie kilo kala yeyete ko sappo e jeetati émiri woni tigui e haalisa limore hesata nde so tawi koye haalisa limore hinde nde ko temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati kala kilo ɗum noon tawi ko ɓe so tawi noon ko détail kilo kala ko capanɗe tati émiri woni tawi kay temed tati mbuɗu woni kilo kala taw ko kalis e limore hinde nde litere limbam noon en gros ko capanɗe joyi émiri woni so tawi ko kalisa kiɗɗo yeye tigui capanɗe tawi andeta ko capanɗe joyi e nayyi émiri woni temedde joyi capanɗe nayyi so tawi ko détail ko temedde joyi capanɗe jeeɗiɗi émiri o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen le commissariat à la sécurité alimentaire woni CSA ɓe pecciri talata hanki o sappo e jeegom lewru septembre guura kewka no fewi e tillisaji koɓe mbiyata unité d'hébergement tawi ko équipe fade famille aji wonno hebnoɓe yoolare kay e nder toɓoji cakkitiɗi ɗi to wuuro wiyetego HUF noon tawi e nder commune central mo Attuila ko préfet noon mo Tiwila waɗi supervisé kañum ardi feccit golaɗe ɗon golle omo wiye Alhassane Wul Sidi Ahmed Rachid wondude e maire commune o ballal ngal noon ɓe kuccini ɗum ko capanɗe joyi e ɗiɗi foyre woni capanɗe joyi e ɗiɗi famille tawi ko jayanoɓe toɓoji he ɓe peccirama toon noon fodde tonnuji ɗiɗi e temedde jeetati kilo woni 2,8 tonnes tawi ko guura wondude nogas jeeɗiɗi unité d'hébergement woni tigui caleje tawne wondi équipement mum guila matelaji ha e juuji faade ɗiɗon capanɗe joyi famille aji tawi ko jayanoɓe e ɗiɗon toɓoji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie noon fuutankoɓe kay ha tengti e haalayɓe ene tawe sunare mawde no fewi jaltukol aduna biyetenoɗo Yero Gawlo Mbaye noon mo ngawle Yero Gawlo Mbaye noon ko communicateur traditionnel mawɗoɗo no fewi ko ñande altine sappo joyi lewru septembre ndu o hooti e joomi koye nder nakkota lamorgo gendi Mauritanie eɗen pecca sunare men e dendagal koreji makko e dendagal haalayɓe kala eɗen mbiyande Allah yurmotomo yafomo harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina kabaruji men demgal pular sen no mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal PJF woni pôle judiciaire et financier waɗi tigui opération mum tawi ko opération coup de filet mo wallanteɗo Allah ɗum noon to ministère des communications des télécommunications et des numériques enquête o noon koko fati kay e marché public tawi ko marché public kay teskaɗo ene waɗi guykaji walla fenade hewde no fewi woni ko wiyete marché frauduleux e nder enquête he noon biyeteɗo Ami Samake nangama Ami Samake on nangama ko gonnoɗo kay directrice de la case de tout petit e saaha kay laamu Macky Sall ɓe mbi teɓo emo wondi noon kanko e biyeteɗo Hélène Dioukité Diouf kañumne oɗo saaha joni ko kañum ha e oɗo saaha mo kalten kañum woni DAS toon to ministére to ɓeɗo ɗiɗo kam nangama tigui mbaɗama différé so parquet financier yimɓe nayo wonɓe kadi jofama fiɗendu ɓoyata kay kañumenne ma nodde yesso justice ko fati o marché noon koko fati e marché tawi ko parc technologie numérique woni koɓe mbiyata PTN mo jaam ñaajo ko milliard uji kewɗi no fewi ɓe kolliɗi noon marché o kay marché o joɓaɗo kay ha laaɓi kalis mum foof yoɓa ha laaɓi kono ha ɗo haydara ala ko fuɗɗi e golle ɗe DG noon holliri kay kañum kam kala ko wawi wadde hen wonno tigui waɗi koye dow yamirore hono biyeteɗo mi gonɗoɗo ministre makko hono Moussa Bakara Thiam
eɗo saha noon oɗo saha kay Moussa Bakar Thiam en tawete caggal leydi on paami tigi enquête o kay ɓe joofi walla ɓe jiiɗi jofade feɗene kay ko responsable APR tawi kadi ko kañum woni maire mo Wuro Sogi on woni Moussa Bakar Thiam ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal le commissariat des police mo Kédougou waɗi teɓande mum mawde no fewi toon to nokku biteɗo Togoro ɓe nangi toon noon ko sagata goto noon dartonoɗo wadde ko wiyete trafic de drogue e yeyde tawi ko poɗɗe ɗaynode e yeyde kay poɗɗe yeyde poɗɗe tawi ko poɗɗe ɗaynoje ɓe tawi e makko noon 15 kilo drogue machine de chanvre indien wondude 160 lakas taw ko drogue kay parɗo e oɗo saaha joni wondude e 1,7 comprimé ɗi hinde tramadol ko poɗɗe moɗeteɗe noon sa moɗi ɗum drogoɗa ɗum noon oɗo noon o nanggama tigui o sokama mbadi garde à vue ko adi komo waɗe déféré yesso parquet ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen jeyna toon to Madina Baye commissariat de police mo arrondissement mo Dorongo kañumen teɓima yimɓe tato wuyɓe yimɓe tato tawi ko molanteɓe Allah guyka noon gujjanno tigui ko ɓe noon ɓe cakki wuyɓe molanteɓe Allah ɓe cakkiti wujjude noon koto Madina Baye ko oto goto moɓe tawno oto ne daari ɓe keeɗi vitre uji mum kay e nder oto he wanno enveloppe ene waɗi kalis kene qime ha million ngaji jeeɗi woni 7 millions francs CFA ko ɗon tigui ɓe jaadi e oɗon kalis enquête o noon iɗi teɓede ko sagataɓe ɗiɗo tawi ko helnoɓe oto ɓoyani nangga caggal ɗum e nder lusgoji he ɓe mbawi teɓade tataɓo taw ko complice mabɓe tato kala noon mbaɗama déféré yesso parquet enquête noon nana jokki e mabɓe beele andede kay so tawi ala complice aji goɗɗi wonduɓe mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Alpha Oumar Sow kañum woni responsable uji APR woni alliance pour la république ko landaka Macky Sall addi o holliri kay wonde o weeɗama convocation makko tawi kadi ko cyber sécurité kañumen convoqué mo o holliri noon o anda tigui ko baɗaɗo plainte kono ha ɗo o anda tigui holko woni mujibu plainte o holliri noon ko ñalawma hande o foti notoyade on convocation sanga kay 10 heures to 5e étage ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeyna ha to Tambacounda e dow lawol bitego route nationale numéro 7 kilométre yiɗɗi hakkude wuuro wiyetego Hamdallahi Pont e nder commune mo Missira département mo Tambacounda ko accident musto waɗi toon ko tracteur uji ɗiɗi kañumen tigui pelmodiri toon jamma hanki o sanga 21 heures woni 9 heures sanga 9 heures jamma e nder accident he noon biyetenoɗo Adama Diop o jibina ko hitande 1950 to Mérina on hawri hen e ladial tigo jibino ko nokku to wiyete Palen e nder région de Louga ko on wasi hen fittade mum waɗi kadi barmuɓe hen tato waɗi hen kadi barmuɓe hen tato wonɓe e nder ɓen tato barmuɓe hen ɗiɗon tampi sanne gendarmerie mo Diala Koto noon notitima hen ko ɓuuri yawde yaccade ɓe udditi hen mbaɗi constat mabɓe ɓe udditi hen enquête mabɓe ko noon kadi koninkoɓe faabo woni sapeur pompier en mbawi notitade hen ko ɓuuri yawde yaccade mayɗo o ɓe nawi ɗum to morgue hôpital régional mo Tambacounda barmuɓe ene e oɗo saaha nawama toon to hôpital régional mo Tambacounda ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Saly Jam Jam noon ko tana musto waɗi toon ko wuuro tawatego e nder commune mo Saly Escale e nder département mo Koungheul ko gorko goto noon tawi kadi ko père de famille kañum tigui yani e nder woyndu walla weddi hoore mum e nder woyndu o wona noon karɗo cellal to banggue hakkille yimɓe hewɓe noon kolleri kay wonde kay tugguere wane faade ɗo saaha joni omo ƴettanno safruji makko to hôpital Dalal Khela ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyan ha toon to Madina Gounass noon ko sunare mawde tawate toon e ñalawma hande o kettoɗen ko musidɗo men Amadou Samba Lo a salminama juurama. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Khali Abouba mi saminima kadi mi juurimama mi samini dennangal bandiraɓe toɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe anodinma Sara Abdoulaye Sar kabruji men ɗo e nder wuttogo Madina Gounass en mbi inna lillahi iraji un Khali Abouba hono duttugol goto e seere meɗen tagal ɗo e Madina Gounass hono ceerno Baro mo ceerno Seydou Hammat ɗo wuttogo Madina Gounass eɗen gandi kanko ceerno Baro yi aduna kal 1950 ɗo wuttogo Madina Gounass nde heeɓi duuɓi 5 e balɗe 5 o naati jangde Abdoul Karim e juuɗe jinnaɗo makko ko ɗon tigi wadde nadde caggal ɗum noon ceerno Abdoul Karim Kane mo Gale Allah timmi Madina Gounass ceerno men so wattimo e on o jokki on jangde hawo ɓaari walla kam hawo reeni e juuɗe on ɗon o adi rende e galduɗal on kanko adi hen rende
jawde tuude ceeɗa asel ɗon Madina Guna e on sahaa noon o ɓeni toon to Fuuta to Lug Seyba e gorgol to juuɗe hono ceerno Oumar Alpha on ko baaɗum bammakko wonnoon e on sahaa noon o janngi charia e juuɗe on alhamdulillah alamina o janngi heɗ ɓuraani juuɗe haa caggal muɗum noon o janngi kadi e juuɗe ceerno Mamadou Oumar Kane haa ɗon ɗo Lug Seyba ɗo e on ni ɓe gondi fodde duuɓi 4 haa duuɓi 6 caggal mo hay Côte d'Ivoire o ɓenndidi on haa Côte d'Ivoire haw gasdi ko wiyetee jangde haw ɓaari on sahaa on noon artirimo ɗo e ndeer woltutengo Madina Gounass tan ujunere e temedde 9 e capanɗe e 7 1976 o artiri uttudengo Madina on artirimo e on sahaa o waawi reftaade e yeeso ceerno e yeeso dental ngal alhamdulillah mi calmini Seydou welti heen no feewi no fewndiri kamɓe suudu maɓɓe kamɓe suudu baabaɓe ndu adi renda ɗoal karim komo ngannduɗaa ko ceerno Tidiani Mossile toon to Kay o adinde ɓuraana caggal muɗum noon ko oɗo rewi heen on mo ngannduɗaa ceerno Baro mo ceerno Basi Hammad on rewi heen ni calmini Seydou ñen heen e 1916 kan haali e weltare mo no feewi no feewi e haali Abouba o kanko ceerno Baro urtima hanki toon to Dakar en mbiya Allah hino yaafoma haa noon aljanna yo sakkanadema duuno ceerno en duunima dendagal kadi oɗen nganndi o yaari ko duuɓi 6 ɗum tigi o yaari en ɗaminaa ko hannde oɗo alarba mo kaalten 10 lewru ndu o jogori wirne ɗo wittutengo Madina Gounass ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass feeɗo weltare TV weltare ɓe fulɓe almudinma Ghali Abouba Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi eɗen pecca sunnaare men e denndaangal Madina Gounass Madina Gounass naaɓe kala e dow inde ceerno Amadou Tidiane Ba ko noon kadi eɗen pecca sunnaare men denndaangal ɓesngu Lug Seyba naaɓe denndaangal Kahede naaɓe dow inde ceerno Amadou Tidiane Alpha Massile Ba haa toon e denndaangal Nere naaɓe kala eɗen nduuno ɗum e ummol islam kala e ndeɗo ustare tawi ko ustare mawde no feewi habaruuji men joolam kabaruuji men ɗemngal Pulaar sen ummima to Madina Gounass koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate jangde école aji hono Amadou Sy Savané o waɗiti o joddima e ɓeena wiyeteɓe syndicat ji jangguinoɓe woni hujjukintoɓe jangguinoɓe école aji kay ɓe fodde kene wona temedde hoore fodde kene wona pelle nogasa o wawi joddade e mumen tawi ko batu guna batu noon ko yidde heblanade kay ko fate udditgol école aji tijjade kay e darde lewru dartodu ɗo ndu kanko noon o hettimamaɓe tigui kanko ministre o wawi hettade denɗagal ɓeɗon tawi ko pelle hujjukintoɓe ɓe mone mabɓe kala o hettima ɗum caɗele mabɓe kay e yidde mabɓe woni doléance uñoɓe kala o holliri noon kamɓe e laamu kayɓe mbadde junggo e fandu ɓe mbawa tigui ha hujjaji mabɓe kala mbawa yoltade tawi denɗagal kadi caɗele ɓe jogui tigui ma laamu ngu wawa darnade gam ñawdude ɗen caɗele ko ɓuuri yawde e yaccade kanko ministre o noon o yetti o jarni o manti denɗagal jangguinoɓe école aji kay saabu jangguinowo ko ƴettude gandal mum ɗe loowa e koye sukaɓe o holliri ko hunde mawde no feewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen Abdoulaye Diop kañum woni jagorgal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele woni ministre des affaires étrangères o bismima o joddima en audience e nder bureau ji makko e biyeteɗo docteur Karima Tunkara noon kañum woni directeur régional pour l'Afrique de l'organisation mondiale de la santé animale woni catala bitegal OMSA ko catal noon darningal ko fati kay e cellal daabeje woni cellal tigui jawdi daridi ɓe jewtidi ko heewi noon ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati kay e cellal daabeje gam yidde kadi ƴellide daabeje woni tigui dammiri guila e nayyi beyi e baaɗi e foof e gueloɗi kala e nder leydi Mali o holliri noon wonde kay leydi Mali ne teska koye leydi kay ɓurdi jogade tigui jawdi daridi e nder dongre tawi ko Afrique de l'Ouest ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar on fannu keɗoɗen ha joni ne teska noon ɗeɗo jonte kala coggo kay ko fate tew ene ngabbi no fewi piriji ɗi ne ɓeydi no fewi e nder leydi Mali ɓen tawi ko hirsoɓe nayi woni boucher ɓe kolliri noon ti saabi kay montidgol cogguji ɗi ko e oɗo saaha joni ko ngakkugol ko wiyete sécurité e nder hakkude leydi ndi woni to falde Tombouctou e ko falde wona ko e nder hakkude leydi ko wayno kay to falde e nder leydi ndi kay e hakkude leydi ndi kay e oɗo saaha joni ɓe kolliri kay teskede oɗo saaha joni ngakkugol toon ko fate sécurité ɗum
saabi non gaddugol daabeji gilay nayi e bey e baari kala gaddugol mum ene tidno feewi ɓe kolliri kadi oɗo saha joni ko fate jamde codgol jabde nde kadi ne tiɗino feewi oɗo saha noon teskama kilo tewo so tawi ko tewo biftek kala kilo woni tewngu ala ƴiye kilo mum ko temedde ko 4000 francs CFA so tawi noon ko tewo waddugo tewo tigi tan wonde e ƴiye kilo mum ko 3200 ha 3400 hono kay wadi e nokkuji ɓe kolliri noon e oɗo saha joni kay tew ko ɗum saabi to tidgol tewngu e nder leydi Mali e oɗo saha joni ha tonti noon e toon to Bamako ha joni ko leydi Mali kadi ene fama woni forces armées maliennes e nder communiqué mabɓe ɓe kolliri tigui ɓe mbawi kay 12 de escortude fodde kene ɓuura capanɗe tati camion citerne tawi kadi ne wonde autoji tawi ko civil en guila kerol hakkude Mali e leydi Sénégal ɓe duusi ɗin carburant ji noon autoji carburant ha mbawi yettade e nder Bamako lamorgo leydi ndi citerne ji ɗi noon ɓe kolliri tigui ɗin tawi kadi joom citerne ji hewɓe kay ko joguinoɓe kulhuli kay taw ko don garno ene jogui kulhuli nadde tigui e yettade yoga e nokkuji yoga e majji kay molokino koto wiyete série Bougou e nder région mo Kulikoro sofre ɓe noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe naati e nder Bamako tawi kadi ko dow jaam e dow kisal eɓe kisi kamɓe kala kamɓe tigui e autoji mabɓe e cisternaji mabɓe kabaruji men demgal Pulara ha joni kedde Afrique jabboɗen ko ruɓiɗo musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj a salminama en calmitima Ghali Abouba calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV habruji mabɓe ɓuri tengtude e dongre afrique ñalama an to puɗɗoɗe ko leydi Guinée to nde ene wayno référendum mabɓe fuɗɗoto ko nogasi goho nduɗo lewru kono noon selen Dalen Diallo ɓerima est ce que leydi de caloto kay wadde eyyi gam rokkude fartange ɗumen e laamu sabbordu ngu toon to Tchad sarɗiyankoɓe mabɓe gooti kuulal waylude taw kadi ko tumnorgal hono taw to gadda hoɗo hono leydi ndi ɗumen hoorejo o muddani mo joɗɗo o ɗum noon ko ɓe jiiɗi ko wonno ko duuɓi joyi wonta duuɓi jeeɗiɗi kadi ene wayno ɗon ene fati noon ƴamgol makko kadi laamu kadi koko jokkata kadi laldaji ɗi kadi natti ko tonguere ɗo tunguirtuno e duminaji jawtuɗi RDC Congo ene wayno leydi ndi dey ene wayno tension ngaji goɗɗi toon ɗi arti toon to uwira e nder province taw ko banggue worgo kiw to banggue funnague leydi ndi noon ko caɗel ko yowentare kadi ko ɓe tuumi on officier mo mattama hoɗo toɓe ene wayno kadi ɓen ko roditeɓe ministre en bagalando kañum won e ɓen sengo taw kadi société kono civil ɗum noon ene mbiya kanko wi wonde kanko ɓalli noon AFC M23 ɗum waɗi noon eɓe mbi wonde kanko de ko yow a yaltu toon ɗo woni ɗo ngam o wawa kadi wuddesadeɓe ko yahata e dunnu ko Cameroun ene waɗa nde nokkasi jettata kono million ɓen hoɗɓe toon ɓe ko ɓuuri million ngaji sappo taw ko yimɓe taw ɓe ɗon guuri koye e nder kadi taw ko basal mawgal ɓe feewi fodde capanɗe nayyi e nder temedere e ɓeɗon hoɗɓe fof koye basal ngoyi ɗum noon ɓe mbawi kadi woɗi wiide wonde noon ko ma on capanɗe jeegom e jeegom taw Cameroun naaɓe ɓen kam guila ujunaji ɗiɗi e ɓe noon kono ko ɓuuri ko noon ko capanɗe nayyi kam ɓen kam goni koye e nder ɗo ko heddi ko ɓuuri saɓorde seeɗa wonande kadi e tonggol banque mondial no wiiri ɓeɗo noon ko fati ɓen kadi tawat ko fatti kadi e fanniyankoɓe ko fatti kadi économie tawat ko leydi kono Cameroun noon ɗo wayde koye e caɗele mawɓe goni e ɗum noon so tawi ni ko no banque mondial wiiri ni hayso wona ɗum kadi kamɓe kadi e ko kuuɓe mbi tan wonde kadi leydi kadi oɗo saha wuuri koye caɗele mawɗe no feewi Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen habaruji men dongre afrique ñalama hannde o taw wona ko dade musidɗo mon Alassane Oumar Mbodj ko commence donc ngam weltare Ayawu TV Alassane Oumar Mbodj an uddi kabaruji men e nder dongre afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 Nouakchott ha to galle makko Darila Barka kon takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll ha to galle ceerno Mamoudou Waddude cité Yembel a sekna Dakar ko taari ɗum kala kabaruji men joola jaɓeri koto leydi Palestine paɗen armée leydi Israël ɓe mbaɗi talata hanki o ɓe mbaɗino offensive taw ko offensive terrestre mawɗo no feewi musɗo e nder Gaza ɓe inniri noon on opération ɓe inniri ɗum tigui ko chariot de Guindon de
ko brigade noon brigade aji kewɗi kañumen tigui mbawi rentinde sembeji mum wadde oɗon opération e nder wuuro Gaza ngo guila hanki noon ko wargoji musɗi no fewi e bombarduji musɗi woni ko tawate toon e nder wuuro Gaza ngo e hoore mum alarba hande o noon ɓe kolliri leydi Israël ɓe kolliri alarba ñalawma hande alarba o goto ɓe tuɓɓi fodde 150 site nokku ɓe nder Gaza ville ɓe mbaɗi bombardement ji tawi ko laaɗe mabɓe diwoje jori hen bomboje e pettoje défense civile mo Gaza holliri tigui subaka yoɓe jaare 12 yimɓe wasɓe hen pittali men kono kadi wodɓe kolliri fodde ko 49 neɗɗo woni ko wasi hen pittali men ñalawma hande o goto koto leydi Iran paɗen laamu leydi Iran ɓe taƴi leggal dane walla mbiyen ɓe itti wonki ɓe mbaɗi exécuté oɗo gorko goto kadi tawi ko tumaɗo ko ñukintoɗo woni ko wiyete agent secret agent de renseignement tawi ko gollontonoɗo kadi leydi Israël no ñukindo kay habaruji leydi Iran nawana leydi Israël ko on nangano ñawore wargo ko ñalawma hande o noon wonki makko itta tawi ko ɓoggol habba e dande makko o welti woni ko wiyete yarga ko ɗum woni ko waɗa musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e haarirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawɗo yiide en to banggue nate ɓosojo ko Saydou Abouba to wuuro teddugo ko ko Amadou Samba Lo so tawi ko roɓino kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on